jam wale mon musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moɗon Pindi TV en garti e katanɗo jomiraɗo ngam addanɗon ko sifa e kelle gadane jandeji liɗi meɗen Sénégal eɗen goni hande e aljuma 12 lewru avril hitande ujunnaje 2024 joni paɗen ko e jandeji liɗi meɗen. Ko adi ko eɗen guddita jandeji ɗi en ndendat sunare e musidɗo meɗen gollediɗo meɗen ɗo e galle o ko noon kadi directeur de programme mo Pindi TV on woni Amadou Moussa Anne mo ganduɗa jinnaɗo muɗum gorko ina rutti hanki e jowmuɗum ton to Hammadou Hunare en ndendi sunare nde e makko ko noon kadi en duwonimo on ɗon jinnaɗo jaaɗo nde Allah yurmoto ɗum yaafo ɗum harna ɗum aljanna waɗɗum to waɗi mabɓe julɓe malaɓe nde Allah wattamo koddina sallallahu alaihi wasallam nde toon wonata foftorde makko kanko on ɗon jinnaɗo jaaɗo nde wonnoon hakkude meɗen e Amadou Moussa Anne hakkude makko e gollediɓe Pindi TV ko jaam tan woni ɗon ko ɗum saabi noon enen fof en ndendi en pecce makko hono nden ɗon sunare e kongolam noon dendagal hettiyankoɓe walla mbiyen dendagal galle o kala ene duwono o ganduɗa kañum woni Amadou Moussa Anne e duttogol e jommuɗum hono on ɗon jinnaɗo ko hon noon kadi en ndende makko hono nden ɗon sunare hono no mbiruɗen ni tan jandeji e leydi meɗen Sénégal puɗɗorɗen ko e jande ganduɗa kañum woni jande Vox Populi nden noon jande arti ko e ngol ɗon ɗerewol ngol ganduɗa ko hoorejo leydi ndi waɗi ɗum fixé ɓe witande code de conduite mo ganduɗa on ɗon Bassirou Diomaye Faye waɗi ɗum fixé ko yowiti e o ganduɗa kañum woni administration mo leydi Sénégal ina tawe e nden ɗon jande nde ganduɗa kañum woni jande Vox Populi goɗɗum ko tawete e jande ko passation de service hakkunde jagorɗe ɗete ɓe kolli toon jagorɗo tambiɗo gueɗe faggudu woni faggudu leydi ndi o ministre des finances kañum tottodiri e jagorɗo keso o jayde li quotidien jayde groupe origine SA nde kañumne arti tan ko e kanɗon haala woni tan ɗin ɗon konngudi ɗi hoorejo leydi ndi ina tawe e nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde Vox Populi goɗɗum ko tawate e jayde nde ko alahaali Prodac woni tan Mame Mbaye Niang ɓe mbi tan nde ko Cour des comptes laɓɓini omo ganduɗa kañum woni Mame Mbaye Niang ha laaɓi ceerra jayde Le Soleil jayde guendire nde kañum nene arti tan e alahaali on ɗon ko fandare hoorejo leydi ndi e waɗi kadi invité ɓe ganduɗa kañum woni gollotoɓe e laamu ngu fofof nde kuccanta golle goɗɗum ko ina tawe hen ko passation de service hakkunde e jagorɗe ɗe no juɗɗon ni e natal ngal jeen ƴeewoyen holko jayde l'informateur addi jayde l'informateur kañum arti tan ko e on ɗon passation des services hakkunde jagorɗe ɗete ko hon nonne kadi e ɗin ɗon konngudi ɗi hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye ɗo wi jubal e jubanti ɗum ɗon noon ko konngudi e ɗemgal jolfe wi tan jofa ɗon ko wi tan kay ko yimɓeɓe yo pewnu yo moƴƴin ɗum ha no hannirta ko ɗum woni ɗin ɗon konngudi ɗi ganduɗa hoorejo leydi ndi suuti ɗum ko waɗa ɗum ko ɓe garti hakkunde passation des services omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Moustapha Ba gonnoɗo ete jagorɗo kalfinaɗo kala ko yewti e faggude leydi ndi o tottori e lenggeji ɗi on mo ganduɗa kañum woni e nando makko keso o jayde Bës Bi Le Jour kañum arti ko e grand format waɗi tan ko grand reportage koko yowiti e on ɗon cakka kanɗon cakka ko ganduɗa kala hoorejo leydi ene ɓorne ɗum ɗo e nder leydi ndi e Sénégal woni tan ɓe mbi noon kanɗon cakka ɓe garti e histoire woni tarih kanɗon cakka holto ko fewna ɓe kolliti noon kanɗon cakka fewna ko e nder falde Kanel wuuro ene wiye Nganno ɓe kolliti ni ha ɓe ngari ni ha e inde on ɗon pewnude cakka ka ɓe mbi noon cakka fewna ko balɗe tati tan ko adi omo ganduɗa kañum e Léopold Sédar Senghor ine juƴƴine e gardingu leydi ndi ko wona ɗum ko ɓe garti kadi e on ɗon pewnude kanɗon cakka e inde makko o wiyete ko Samba Salassi o ɓuri lolide noon koye Samba Baylel ɓe garti kadi e tarih kanɗon cakka ha no hannirta e gonɗon wuuro ko ganduɗa ko ɗon ni jeeya omo ganduɗa kañum woni e capitaine équipe guendijo mo leydi Sénégal ko siftini tan gonɗon wuuro Nganno tawate ko e nder falde Kanel goɗɗum ko ina tawe e kanɗo nden ɗon jayde ko yowiti e alhaali Prodac ɓe mbi tan nde ko Mame Mbaye Niang Cour des comptes laɓɓini ɗum ha laaɓi ceerra inde lo regard kañumne arti tan ko e tottugol
gettugol lengeji ɗe hakkunde e jagorɗe hono no jirɗon ni Moustapha Mamba Guirassy wondude e Mouhamadou Moustapha Ba hono no tottirta nando makko mo ganduɗa kañum woni keso o ko yowiti e jagorɗe tambiɗo ko yowiti e faggudu ko wona ɗum ko e garti e hello nayyi e nder nden ɗon jayde ene tawe toon konguɗi hoorejo leydi ndi ɗo o eri ɓe ganduɗa kañum woni gollotoɓe e nder administration mo leydi Sénégal jayde nde ganduɗa kañum woni la turbine jayde la turbine kañum nene arti tan ko e passation de service aji ɗi yiyete ko wona ɗum ko ɓe garti e konngudi omo ganduɗa kañum woni jagorɗo keso tambiɗo ko yowiti e faggudu leydi meɗen Sénégal e wiide makko noon kanko jagorɗo ma o waɗi prévenir walla mbiyen ni o jettini ɓesguji ɗiyete wonde kay ma yimɓeɓe te guura caɗele musɗe no fewi ɗum noon ko konngudi omo ganduɗa kañum woni jagorɗo keso tambiɗo ko yowiti e gueɗe faggudu leydi ndiyete ɗum on ɗin konngudi noon ina tawe e hello no ganduɗa kañum woni hello tati e nden ɗon jayde la turbine jayde enquête kañum arti tan koko yowiti e passation des service aji ɓe mbi ko caggal passation des service aji oɗo saaha kay ko saaha golle ko ɗum woni ko musidɓe men jaydankoɓe ɓe mbaɗi ɓe garti kadi e konngudi ɗi ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi ko yowiti e faggudu hani e guittugol hono on ɗon plan Sénégal émergent woni tan PSE ɗum on foof ina tawe e nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde enquête jayde les échos kañumne arti tan ko o yowiti e on ɗon systéme ɓe mbi tan nde ko rupture Bassirou Diomaye Faye oɗo saaha joni kay natani e golle no fewi ko wona ɗum ko ɓe garti e passation des service aji ɗi ganduɗa hoorema kay nana jokki e wadde e nder leydi ndiyete Cheikh Diba kanko woni jagorɗo keso tambiɗo ko yowiti e faggudu ko kanko tigui heeɓi hanki ko ganduɗa kañum woni lengueji ɗiyete e juuɗe omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Moustapha Ba jayde stade quotidien nokku ɗo guddirten jayndeji meɗen kamɓe noon ɓe garti tan ko e natal on ɗon gorkajo mo ganduɗa kañum woni capitaine kippuguel mo leydi Sénégal on woni Kalidou Koulibaly ɓe mbi tan nde ko 6e trophée wonande kay o mo ganduɗa kañum woni Kalidou Koulibaly ɗum noon laati ko hanki ko caggal nde o ɓe ƴetti hono on ɗon super coupe mo arabe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ko ɗum ɗo wonno komin kemno ruminirade e yoga e jayndiyeji leydi meɗen Sénégal garanɗen e subaka hande o aadi meɗen e jayndiyeji ko saaha goɗɗo wonata soko Allah haaji ɗo e nden min mbi on jokke darde kam e ɗoftade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama.